Air. eyyi gommi Togo ha juuti seeɗa paami après na Cameroun gommi Cameroun amin jeeya Karaw ha kemmi ɗon ujunnaaje nogas gartumi Togo paami Akara ɗon jaggomi Air Mali paami Brazzaville. eyyi min kam mbaɗanmi conseil sukaɓeɓe tan soɓe ƴeeɓa haalam kam otoɓe jaaha par ce que wano adan ko e joni jiida nden yimɓe ene manki pinal nden. laamu ɓurɗo darnade population mum wona noon haalde mbiɗa yiiɗi noon kaldumi ko Allah kadi neɗɗo ko kalɗa foof ka kalto ɗum ñande yawmal qiyamata. ko ñande mum welti ha beelammo yurmini par ce que woni beelammo koko kalɗa ɗo joni ko fallal ala leader ko gonga kono ƴeew Macky o ari ko wuuro ngo ala maire ko gonga o ari ko wuuro ngo ala ministre. minen de mi sikku tan probléme ala ɗon mataw noon mataw ko an ko mijoɗa ko pallal naɓe mijaki ɗum kadi aɗani neɗɗo wona waɗata hoorema ko yimɓe mbaɗanma anda neɗɗo wona waɗan hoorema ko yimɓe mbaɗanma bon min kadi alhamdulillahi rabbil alamin. eyyi gurdam am de après na ene weeli welani woni gurdam am ne weeli welani par ce que min nenamne mayata nde mbiɗa yaara e duuɓi ɗiɗi quoi.